batti haqqillaji subhanahu wa ta'ala biya muhammad faman adlamu ɓurani tooñ mimman ko foti o iftara tefodiɗo alallahi do walla kadiban fenade aw kadaba walla fennidi ayatihi ulaika ɓen yanalum ma men ɓe nasibum kedal mabɓe min alkitab hatta ida jaatum rusuluna yatawaffawnahum hatta goto mumen kala ɗo woni ɗo hoddiral nana meere dow hoorem hoddiral ne tanaɗa ɓen allah no tegduma jungo tanaɗa yawta hatta ida jaatum haara maɓɓe rusulana ha nelaɓe amen jottoɓe nelaɓe amen ɓe ko malaikaji ittoɓe balɓe yatawafawnahum itta pittali ɗi wakkilaɓe warde jaggude pittali ɓiɓɓe adama yani innum yanalum nasibahum ma gueɗal maɓɓe yettoɓe kutiba lahum muddata hayatim kono noon hatta ida man taha bi intihai ajalim haalajal maɓɓe ɗa gasata ɗo nelaɓe amen gara maɓɓe yajbiduna arwahahum jagga pittali ɗi ñande malaykare ittude fittandu wi adama galɓe gasi ñalawmaji timmi jemmaji gasi ko ñamanno yaranno gasi qaaluji mbiyam aynama kuntum tad'una min dunillah malaikaji jogiiɗi maayde ndede neɗɗo maayata nde ɓe namnomo ɓe mbiya hoɗa ɓe ndendinnaɗa allah ɗa ɓe nodda haɗa rewɗate aduna ga allah yoɓe kumtanma haajuma yoɓe ittanma lor falnaduhum ɗo noddeɓe liyunjuikum mimma antum fi min siddatin wa adab nodde noddu galagel ma noddu ceerno ma noddu waliyuma ndela ma yaltinma hande oɗo ndeɗo darde qaalu aynama kuntum taduna min dunillah qaalu ɓe mbiya dallu anna gaabu wa zahabu la nadri ayna makanum ey gaabu anna fala narju minhum nafa wala dafu darra ɓe mbirnima min ɓe jayi min ganda to ɓe goni ɓe jayi joni min jortake maɓɓe nafoore min jortane maɓɓe duñanede ko boni wo shahiduɓe ceedo ala anfusima koye maɓɓe annahum ɓe kamɓe kanu kafirin ɓe ceedo koɓe salini allah ɓe ceedo e koɓe noddatno koɗen e koɓe ndewanno koɗen kafirin waɗi noon subhanahu wa taala wi qaaluɓe mbiye dallu anna komin ganduno duuyay qala subhanahu wa taala wiye malaikaji ɗi yo mbiɓe udkhulu naate fi umamina ley qad halat jawtuɗi min qablikum ka adi on min aljinni wal ins fi nnar qala udkhulu naate tawton udkhulu bayna umin qad halat min qablikum min aljinni wal ins umum taqaddama zamanuhum ala zamanikum ɓe ganduɗa heɓe gadimon yawt on jiida zamanuji on jiida waktuji on jiida hay ko ndewanno ɗon qala allah wiyaɓe udkhulu tawte naate tawton gondon jiiɗon fi umamina leƴƴi kad halat ɗi jawti min qablikum min aljinni wal insi fi nnar naudu billahi min annar kullama dakhalat kala ɓe naati ummatun dental la'nat ngal huɗo ukhtaha dental tunangal huɗal kengal ngal ɗum dow wota allah waɗamon barke onon kaccoraji ɗi onon min mbiyatno hanki ko onon goni mawɓe mamen moƴƴuɓe amen e wota allah waɗamon barke onon huɗaɗe ɓe tumon
jenna ɗumen naatɓe tout jennata adiɓe ɗumen o uhtaha hono maɓɓe ɓe nde oɗon gadino min ɗo oɗon mbaɗi ɗi poneji taw oɗon jara sangara min jari oɗon jawa gallaɗi min dey hande dawetake min mbaɗi rewankoji ɗi ga keedi woto ya talata sa soynima guertagal jooɗo sa hawre debbo rutto sa yi dutal diwni bolle puuƴa yagal woto ya aralba nduko rajibi nduko talata nduko rabiu sani woto waɗa hen dewgal ndu woto fiɓen julago ndu waɗa luunoɓe ɓe noon haa ɓe jaggi ɗum ɓe gadiɓe maayi so ɓe ngari yoɓe naato e jaygol ɓe kuɗat ɓen yo allah huɗono noon kacci tuugol ko mbino ɗon amen tuuko cemte kullama dakhalat ummatun la'nat ukhtaha subhanahu wa taala wi kala hen naatɓe jaygol ɓe jiya ko naate ko yane maɓɓe koye gacce lette ɓe kuɗo hono maɓɓe diina id hiya qad dallat bittibaiha wal ibtidai biha fi kufriha taki ɓe majjude taki ɓe weebde koko ɓe jokki ɓe ko ɓe ñertiri ɗumen ɗum woni ɗo allah yimene nokku goɗɗo wa yawma alqiyamati yakfuru badukum bi bad wa yal'anu badukum bada ñande yawmal qiyamati jeddodiron ñande yawmal qiyamati kuɗodiron mushrikina yal'anuna al mushrikin mushriken tuggunoɓe ɓe haaɓe shirku gasiri mushrik fo ma huɗ mushrik keɗɗo ɗum dowo wal yahudi tal'anu l yahud wal nasara tal'anu l nasara wa hakada al qawlu fi sa'iri diyanat dendagal dinaji ɗi tout addalla dinaji ɗaaɗi puuyɗi kal majus wasabi'a allah wiyoɓe kuɗodira tan subhanahu wa taala wi ɗaala wiɗo mbatte haqqillaji ya nasiya ko yurmini hulɓuɗi ɗaala allah wi ɓe udkhulunaate tawton fi umamina lette kad halat ɗi jawti min qablikum min al jinni wal insi fi nnar kullama dakhalat umma kala nde ñonnangol la'nat ngol huɗo uhtaha hono maggol ngol kuddi ndi jokkodirgan yo allah huɗono noon kacceraɗi ɗi yo allah waɗon ni yo allah halkon yo allah waɗ moon junnidi batel hatta ida tadaraku haɓe potta fiha e nder hegol jamiyaɓe ɓe tu hatta ida daraku haɓe potta adinoɓe ɓe e reɗɗinoɓe ɓe e wattandiɓe ɓe heɓɓe yeeso ɓe heɓɓe keesi ɓe ɓe kuɗa tan hoɓe kuɗa tan hunde no yorto tan ha heɓe fo ɓe pottotoon hatta ida daraku fiha jamian qalat ukhrahum sakkatiɓe naatde ɓe mbiyana li ulahum adiɓe naatde ɓe rabbana haulai adalluna rabbana subhanahu wa taala wi soɓe kettodiri ɓe tawtawtodiri ɓe ñiiɓi toon ɓe goni masalan yani masalan hatta ida tatabaw ɓe jokkodira ɓe mooɓoɓe nandi qalat ukhra kullun minhum qalat ukhrahum wa huwa atba'um jokkuɓeɓe ɓe e jasɓe ɓe jokkatnoɓe ɓe fettotonoɓe kayarta ye ñallo barke kaari ayi ken woni jaskon kon ndomoto koye lacciri ndomo wutteje paɗe hande kay ñallo yammi ko galle kaari melamami dañ toon wutte kon woni sahla leesɗi kon toon ɓe ngala martaba ɓe eɓe ganduɗa ko jokkuɓe tan ɓe ngari tan ittan magnaji tan mbaɗen koko ha hiira kadi pawta magnaji mumen kadi koota ko tuuɗi kon tan addoye ndiyam doga addoye leɗɗe doga pour kurtu addoye nangam ceerno yino daga kurtu kurtu ɗum ɗo tuumoɓe ɗum ko lamɗal ndiya bajono jooɗi ne ñelni reedu
su haalata saba ha wara bon ha waɗa bonne haɗi ɗum haaldega ha waɗa bonne goɗɗo wina haala waɗa goɗɗo wiya goɗɗo deƴƴa hay goto haalta ɓen ɗon mawɗeje ɗen e koye ɗon jaskon goto koye less soko ɓe jeeyi ɗum fof aɗum moɓodiri ɗum fottotide nder nder jahannama to joni noon ɓe puɗɗo suusde ɓe mbi ko onon Allah hoɗi qalat ukhrahum li ulahum rabbana haulai fa ɓe adalluna ɓe majjinini فآتهم عذابا ضعفا من النار تبلت بالمليار طن لت برم سبحانه وتعالى بمبيار هيئة يسمى بدرجة بين وني القادة وني أرضي دبي والرؤساء وني هوري دبي ɓe joni amen ko ɓe majjiri min gogo ko ɓe min jokkuno ko ɓe min ñemti nanno ko ɓe gonno dow mu e diina e dendagal golle hande noon ɓe min ñaguima dokkaɓe lette ɓurtuɗe saabu ko ɓe majjiri min ko lette bonɗe ko ɓe majjiri koye mabɓe ko ɓurɗe bone bon subhanahu wa taala jaabo qaalo weli kullin di'fun walakin la ta'lamun goto mon fo no sowane ko ɓuuri bone bon kono woɓɓe ɓe ganda goto ko o totta ko beñuwar mo ɓuftoto o kañum tan lototomo goɓɓe wottako goto mon fo no jogui lette bi idlalihi fawqa adabi ala dalali majjere mum walakinnakum la ta'lamuna adabu mon ganda lette mabɓe no poti فالرئيس العزيز في قومه سبتني كردينو تدنو لنيول ناتي كسو هما وندي جاسبه e awbash kolo sharende la yakunu alamahu ka alami laɗɗo gardinoɗo e ceerno kennoɗo yeeso hennoɓe yeeso ɓe soɓe nadde e jokkunoɓe ɗumen ɓe lette ɓe tottoteɓe ɓe keɓata kaɓɓal mum wa in kana yusrikuhum fima yakuluna wa yashrabun wa fi jami ma yamalun hay so tawi ɓe ñamdanno hoɓe jardanno mbattanno kala golle ɗe goto fof tinata ko lepten ko goɗɗo o tinata ɗum tagi subhanahu wa taala wi liyamilu awsarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awsari alladina yudillunahum bi gayri ilm ɓe ndono boneji maɓɓe ɓe gayna ɓe duttoɓe ndono boneji ɓe ɓe majjini ɓe subhanahu wa taala wi ayuha almuslimun hatta ida daraku fiha haɓe totta toon jamian qalat ukhrahum woɗɗe ɓe mbiyana li ulahum aɗiɓe ɓe rabbana haulai ko ɓeeɗo dalluna majjini min fa atim rokkuɓe adaban lette diifan ɓurtude min annar qala allah wiya li kullin no wodani kala e maɓɓe diifun walakin la ta'lamuna ɓe ganda wa qalat ulahum li ukhrahum wonɓe yeeso ɓe jaabo wa qalat wiya ulahum adiɓe ɓe bimana ardiɓe ɓe ɓe mbiyana li ukhrahum wonɓe keeci mumen ɓe jokkunoɓe ɗumen ɓe fama kana lakum alayna min fadlin on ngala ɗo ko mbiyetono on ɓurno e dow amen fadhuqul adaba meɗe ko haaɗi bima kuntum taksibuna ko onon dañi min mbiyan mon jooɗe tan jooɗe ɗon ummidi e tongol ala hen piggal ala e o place wonima allah wimen to suratu safat wa adbara badum ala badin yatasaalu
ɓe kuccodira heɓe mawɓe ɓe jokkuɓe ɓe subhanahu wa taala wi qalu ardaɓe ɓe mbiya innakum kuntum tatunana anil yamini onon ɗi kaccoraji onon uranno min bangeji to ɗomin mbiɗo momomi oten jee min joni pote amin tan wona on mbiyanno min no qalu ɓe mbi ballam takunu muminin on gonana julɓe tan wama kana lana aleykum min sulba min ngalanano domon hay sende goto bal kuntum qawman taghin wonno ɗon ɗango kaccaraji fa haqqa alayna qawlu rabbina hanti ko allah ñaawi gasi inna la gaiqun fa aghwaynakum min mbernimon innana minen kunna ghawi hoɗon gandi min peewaɗo fa innahum yawma idin fi l adabi mustarikun sowata cukkuɗo sowata cukkaɗo sowata sona tuuba jalta hen tuuba ha laaɓa jalta hen sa tuubani ha laaɓi ko hen jeeɗa subhanahu wa taala wi ya muhammad allah wi faman aslama ɓurani toonje mimman ko fote on iftara tefodiɗo alallahi dow allah kadiban fenade aw kadaba o fennidi ayati e ayeje makko ɗe ko ɓuuri himmude ko tawhid ko ɓuuri toonjo ko ɓuuri bonde ko shirk ulaika na ɓen yanalum ma men ɓe nasibum geɗal maɓɓe min alkitabe e deftere hoddorol hatta ida jaatum ko noon tan ɓe goori ha ara maɓɓe rusulana yatawafawnahum ɓe kalkaɓe ɓe mbara ɓe ɗanude ɓe mbarataɓe ɗe ɓe mbiyata ɓe aynama kuntum taduna min dunillah ɓe noddanna ɗon ɓe ga allah fittali mon no itte noddeɓe ɓe gara ɓe cowa mon ɗo ɓe danda mon ɗanuɓe mbiye dallu annaɓe mbirnima min jiyani ɓe jeeyi wo shahiduɓe ceedo ala anfusime koye maɓɓe annumne kamɓe kanu kafiri qala subhanahu wa taala le udkhulu naate fi umina leƴƴi kad halat jawtuɗi min qablikum min al jinni wal insi fi nnar kullama dakhala nde naati ummatun leñol lanangol oɗo oftaha hona maggol hatta ida daraku haɓe ndenda fiya e nder maggol jamina ɓe tum qalat ulahu uhrahum wattandiɓe ɓe mbiyana li ula bimana sakkatiɓe ɓe mbiyana ardiɓe ɓe rabbana haulaika ɓeeɗo a dalluna majjini min fatim rokkuɓe azaban lette di'fan min annar qala allah wiye li kullin no wodani kala e maɓɓe difun walakin la ta'lamuna kono ɓe gandano lette ɗe muusi kino foti wa qalat ulahum ardiɓe ɓe mbiyana li uhrahum jokkuɓeɓe ɓe ma fama kana lakum on ngala alayna min fadlina ɓurkinade fazuqul azaba meɗe lette ɗe bima kuntum taksibuna eko pankiti ɗon subhanahu wa taala inna alladina kadabu bi ayatina nani o aya de tayinarta inna alladina kadabu bi ayatina inna alladina ne ɓen kadabu fennuɓe bi ayatina dendagal ɓen fennuɓe kalillaji amen ɗi ɓe jokkani nelaɗe amen ɓe wastakbaru anha ɓe mawnakini gowɗinde ko annabaɓe ɓe gatti ɓe nefi ɓe cali ɗoftade ko annabaɓe ɓe gatti inna alladina no ɓen kaddabu fennuɓe bi ayatina wastakbaru ɓe mawnakini anha ko adda ko la tufattahu uddittake lahum wonandeɓe abwabu sama pittali maɓɓe heɗen mooli allah pittali maɓɓe e golle maɓɓe e zicruji maɓɓe e koɓe mbaɗata moƴƴere tout yaata do asma la tufattahu li arwahihim ida harajat min ajsadihim abwaba sama siko tawi wonkiji ɗi ittama malaikaji ndiwde pittali e ndordi men do asman so gari dabuɗo asman fof permette hay goto yata ɗi nabbata wala yasadunahu fi hayatin qawlun wala amal
nde ɓe nguuri ɗe konngudi maɓɓe golle maɓɓe ƴeeŋata waɗi noon li anna amalahum habisa golle maɓɓe ko caltinɗe ko bon nde ɓe nguuri ɗe konngolo maɓɓe e gollal maɓɓe ƴeeŋata ñande malaikaji kippittaali ɗi wonki hiɗi ƴeeŋata asman o wa innama yarfau ila llahi alkalimu ltayibu wal amalu salih kama qala taala ilayhi yas'adu alkalimu ltayibu wal amalu salihu yarfa'u konngol moƴƴolo gollal timmugal ko ɗum nawate dow asman allah wi ya muhammad ɓeeɗo wala yadkhuluna aljanna ɓe naatata aljanna abadan hatta yalija ha naata aljamalu ngeloɓo fi sammil khiyaɗe wuddere neylal mesla walla neylal walla mesalal bi mana ko hunde yel janngel danayel toxel to laaci gayno yula gaaro yolno waɗa en no ñewtire raɗo mesla oɗon nganndi jaljalla gooto biyeteɗe ngelooba ƴette waɗe gaarayol wiye yo rewo guddel ɓeylal ngel ɗo misella ina wona kono ko tagi allah haala niɓe ɗum ɗo hoɓe nganndi ngelooba ɗum woni allah maɓɓe ngelooba kala koɓe jiɗi ko ngelooba ɓuriri ɗumen o wi tan ko ngelooba naatata e wuddere neylal heɓe neɓe natta aljanna kala e mon waaɓe ni saliiɗe nde salaare guuri en maayi en naatgol mumen aljanna ina sattirina ngelooba sattirina annede neylal ngannduno ngelooba kam natta neylal hoore nde yahata toon koyɗe ɗe garata naata toon laaci kiine kay sa wuri toon yawtata sa wuri e laaci ngelooba ene yahata sa wuri e koyɗe ngelooba yahata sa wuri e hoore ngelooba wata noppi yahata ɗum noon ndeke ɓeeɗo aljanna ɓe keɓata ɗum ɗum ɗo ko al arabu tadribu lmasalu lima la yakunu binahi qawlin arabe ɓene jogii tindi honono tindirten ni la afaluhu hatta yusibu lghurab mi waɗata ɗum ha jeynayowa jey waɗa puri jey ɗuma ko ɓi adama oya fof banno ɗum neɗɗo on ngel ɗon kulle on ndin mi waɗata e jatindol maɓɓe mi waɗata ɗum ɗo ha jeyi waɗa dandandi walla wa hatta yabidul qar mi waɗata ɗum abadan ha ko wiyete qaaru jibina ɓoccode walla ha ngeloba naata wuddere neylal وهم يريدون بذلك أنهم لا يفعلون أبدا والمراد هنا أن هؤلاء لا يدخلون الجنة بهذه على فوق رواية نات الجنة سبحانه وتعالى ويدنا على بدا كبر ربي ko haala de den yimbe kala wonbe bida maaye bida tuubaani e yimbe wonbe shirku maaye shirku tuubaani ko beedo Allah buri haaldude beedo dido non kaaldete biiɗa allah raɓɓiɗi ko haala ko jogiɗa ko beela anne juuɗe amen naatoto ɗum ɗo soppi kono aduna kono allah soppi ala toon soppi kono aduna ga an tan goto moɗoɗa ko ɓuuɓi minen min keɓa nange ene itto ko allah ko ɗon ittata a rewat ɗum tan keɓa ɓuuɓri caloɗa ɗum rewo continue nange gonangue aduna nge maya naata jeygu eɗen mooli allah subhanahu wa ta'ala إن الذين لدين كذبوا بآياتنا واستكبروا بمونكني عنها لا تفتح قدتاك لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلجها نات الجمل في سم الخيار وكذلك نجزي المجرمين مجرمين توبنون hay mujrim gon natal jannah wa kadhalika ko non najzi min jabata al mujrimin mujrim gon say gon natal say natal al mujrimin say wa kadhalika ko non najzi min jabata al mujrimin
hono komin joɓi ɓe koɗo ɓe natata laman ajramu jurman bi thawra gadabin aw nazwata shawa summa la yalbisuna gandimu yani illa non tuɓɓe lahum no woɗani ɓe min jahannama eɗen mooli allah min jahannama ene woɗani ɓe nder jahannama mihadum nder tanteri ko noon mbiyete womin fawɗinno dow maɓɓe rawasum ko hippata ko hippata rawas nder taneɗa jaygol omdeɗa oɗon gandi ko takata mbiyam yawde fasde ko oɗon gandi siko tawi joni a waɗama ndiyam waɗama nder fayan on mbo ko tegamen omdama hono fotata minute aji tawi duɗal ngal no huɓɓade fasat ɗon kono so woppidama e hendu ma wuloyde kono ma ɓooy kono so omdama joni joɓata cococococococococ allah wi mi wertanaɓe jaygol mi omdaɓe mi wertanaɓe jaygol mi omda dendagal alu shirk e alu bida ko noon jogori ɗumen wa ɗum noon julɗo fof yo tinno kala gopol ngal haɗa waɗa tinno woppi shirk goppa bida heddo kam tatande goɗɗe nan hen ɗe wayluɓe tatatoɗe sa wi ɗo tahet tan beele togaɗa e leydi tawa ko tata yen tan kono noon tataɗa shirk allah e kaari en yo ñallo siko goto min no duwoɗo ko haalata koko boni ɗum nande duwowuji goɗɗi nanoɗi duwe won woɓɓe no duworoɗi duwa o ɗesi wiide ko allah welma mettuma jaboto non dowuji ɗi mbayi dowuji ɗi ɓe duwotoɗi kala ɓe dilluɗa e maɓɓe tan ko on duworto on noon ɗesi sa ƴeewi araboɓe lelori ni ngo ɗesi wiide ko allah minen de min kaali simi welmani mettuma minen ko minin ndi heddi noon ko kalɗa hen ɗum tagi sa yiɗi duwade ko laaɓi ƴeew ko allah duyi ko duwoɗa ɗum wona ɗi jabanede rewɗo noddoteɗo o rewi ɗo wero ɗo aɗa yiɗi jabanede rewɗo huɗu ko nelaɗo rewi ɗo kono huɗu ko nelaɗo yonanimo huɗu ko jooɗo yonanimo samba sani a goɗɗo waɗa duwa o ɓuuɗo tan ko welmaɗo duworo kokongo tayanas mbeɗa ndi sa yiɗi on nayyi ka cobbamama e ɓon sawome ni nayyi baba jannan hoɓe keɓata nayyi sa renaki ko fiyande kine ittanma to ay danganɗo nayyi baba jannan ko ɗo fellete ɗo janggo waɗi wattata ko muulade woto yimɓe jikkinel muna taƴa subhanahu wa taala so en jiiɗi nanodira mum ko duwi ko duworoɗen ɗum ko nelaɗo mum duwiri ko duworoɗen ɗum siko tawi en jaaɓi ayeji ɗiɗi na gara ɗo mi janggade wama atakum rasul wama nahakum anu laqad kana lakum fi rasulillah joni noon siko tawi en duworta ko ko allah addi en duworta ko ko rasul addi ɗeɗo ayeje ko woni fayida majje dow men joni holko woni fayida ndene koɗe nafata ɗen joni en ñentinta mouhammad en nangata ko nelaɗo addi ko holko woni neɗɗo waɗata ɗo ɗum jooɗo ay ɗum ko haalate ko ɗo ɗum ko haalate ko ɗo wallahi jeeyi ɗum ko yimɓe nanoɓe ɗum ene cali ɗum waɗde ɗe subhanahu wa taala wi wa kadalika ko noon ko dow to nane ko wino wa kadalika ko noon najidi zalimin dennagal mushrikina tobo ɗum min joɓata ɗumen wo mislu hada l jasa ndi min joɓata zalimina li anfusihim wa linnasi wal ayatani ɗeɗo ayeji ɗiɗi ɗe gari tadullani ala anna al mujrimina والظالمين الراسخين في صفة الإجرام والظلم هم الكافرون يعني ديدو آية دومي وكذلك نجزي المجرمين آية شكتينوني وكذلك نجزي الظالمين ndeke ɗeɗo ayeji ɗiɗi kolli wiyeteɓe mujrimine en ɓe wiyeteɓe zalimine en ɓe hoɓe ñiiɓe sifaji toñange ko wiyete bandiyagal ko e ko wiyete toñange ko ɓeɗo goni heferɓe ɓe ɗum tagi allah wiye qur'ana wal kafiruna humu zalimun
والكافرون والمؤمنون لا يكونون كذلك جول سبحانه وتعالى إن الذين ندين كذبوا كذب بآياتنا واستكبروا بمونكني أنا هذا جنبه سريع جنبي نياو جنبه وندني كبي قط أن باقر أمة اليوم القيامة دون آياتنا قصتا كما تعلمون واستكبروا أنا